weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayila gambi baafata dinguiray fallemma ko an waktu yoni ha to ñoro jombuko kame masina ene jiya e gardidi kabruji mena to leydi sénégal dakar subaka hande o élevaɓe hewɓe jippima e booli gam hollirde metti mumen wiide ɓen ɓe jangguidanno nangganoɓe ñande 16 nduɗo hen lewru yo ɗaccete ko ɓuuri yawde to leydi mauritanie laamu leydi ndi holliti ene jogui guura kene yona leydi ndi ɗo e lebbi jondi ɓe kalani ko fate banggue lewru korka yiddeɓe ko ɓen yeeyoɓe nde ɗoftoto cogguji taƴaɗi ko fate nduɗo hen lewru teddunɗo to leydi mali loni yaltini cimtola holliti hitande ujunnaji ɗe nogas e ɗiɗi maayi ɗeli koko ɓeydi e nder leydi ndi gaga hen hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goo leydi guine konakiri guila wo nanggano wonno ko 6 avril 2022 ko hanki wo dari e yeeso bar woni cour suprême on biyeteɗo mamadou dienne gonnoɗo jagorɗo gueɗe nder leydi e laamu alpha condé ñawore makko disinama ha nogas e jeenayyi nduɗo hen lewru kabruji men mana en ha to côte d'ivoire burkina faso ghana ma en jaaha to tanzanie rca cameroun ma en jaaha to kenya kame rd congo ha ton joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ciggam nangue wulgue diaw are moɗon addemon ko jaam e kisale ɓamtare ciggam nangue wulgue diaw e gardogol haruna dawouda ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi turki ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wulgue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heɓ kaaƴe glace ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congelan ma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keɓlaɗo to leydi turki taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e batiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque turki kame allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woyduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hayso tawi woyduma ko 100 métre ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigo ji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗani installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tongode leydi sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi whatsapp walla mbaɗa tongode leydi mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur uji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena jaam garɗoye men woni gorel teyya ko ha ko moƴƴo iwrukento coordinore ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teyya ko haakono haako wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teyya ala rewam ala effet ko haako woocako taw kadi ene nafta neɗɗo sukkito ɗaɗi maɗa an neɗɗo mo ɗaɗi mum cokki
an jogiiɗo AVC jogii cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma tuƴiiɗo koyɗe muusooje koppi muusooji ɓanndu jaaɗooru ɓanndu wanndu suukara sa jokkondire gorel teyya joni joni keɓa heen ko laaɓi sa yiɗi heɓde ko laaɓi haa ɓernde ma deeƴe ko jangta e gorel teyya jahata koto site maɓɓe internet mbaɗa www point gorel teyya point com ma janngan hoore maɗa sa yiɗi jokkondirde gorel teyya ko faate tonggode maɓɓe wotto woɗɗo joni joni so tawi gonɗa koto leydi Mali Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto leydi Gambie jokkodirta koye koddanene Abouba 00220 282 29 43 so tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00221 77 428 85 88 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique ko Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade safara gorel teyya ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴeewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an jogiiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeegu caɗele ɗannungal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogii lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirnda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogii leɗɗe bittaɗe cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogii pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nene ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗemo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00222 48 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to legala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande nogase tati mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba yewtere buuɗal yurmede yowitinde ko fate banggue tarihaji annabaɓe e kala lewru korka no gadorɗen wadde hakkude men e musidɗo men ceerno Haali Abdullahi Sy fuɗɗitima ñalawma hande o go lewru korka kala mon mo heɓani ɗin leppi so tawi yeehi to YouTube tappi Weltare TV walla ni Weltare ɓiɓɓe fulɓe ma yi toon tengade ngan sanga ma taw toon kala ko jiɗɗa e jewte ko fate banggue Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe kala e nder leydi Sénégal jokli mum kala e ko taari Sénégal kala lewru ndu yiyama kikiɗe hanke o sanga juulala futuro to Dakar Corniche yiyi lewru ko noonne kadi nder leydi ndi yo gayi nokkuji kala ɓen tambiɓe catala jiilotoɓe lewru taw kadi koye RTS ko ɗon ɓe cakti wonande lewru ndu feeñi ɗum jeeyi sababu hande o ala kala ɗo lural teska e nder windere nde kala yimɓeɓe kala kordi hayso tawi woni ko gueɗe ɗe heewani yiyede ha tenti noon e nder leydi ndi Sénégal so tawi kay wiyama ko korkane hewno wonde ɓe koora hande ɓe koora janggo kono teskama nduɗo henna lewru ndu ardini ko yimɓeɓe kala a kordi keddoɗen ha joni koye on fannu batu jagorde hanki horejo leydi ndi Sénégal duwanima ɓesguji leydi ndi kala wo duwanima umma islamique kala kadi o wiɓe lewru korka jaam e ɓurale kisala wonande duwowoji duweteɗi hen e Qur'anil Karim jangateɗen kala omo duwani leydi Sénégal ndi nde wonata e leydi jaam e kisal e ɓurala wona leydi jaam wona kadi leydi fandi e jaam e konngudi horejo leydi ndi koye batu on jagorɗo keddotoɗen mawɗo leydi ndi arti ko fate banggue jonde jeene mbire taw ko forum mondial ko fate banggue ndiyam yuɓɓirino hitande yewtunde e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal jagorɗo toppitiɗo oɗon fannu to banggue diƴƴe arti e wasiyede nde ɓeytata darde nde tawno ndiyam kam woni gurdam neɗɗo wawa wurde ɗon ɗo ndiyam ala on jagorɗo tambiɗo konngol walla mbiyen jagorɗo joguiɗo konngol gouvernement leydi ndi woni Abdou Karim Fofana holliti wonande horejo leydi ndi wasiyima ɗe jagorɗe gouvernement leydi ndi nde ɓe ɓeydoto ɓattitade ɓiɓɓe leydi ndi gila to banggue ndenka e kisala gila e pittali jomumen e jawɗele jomumen ha tenti noon teskede yontere yawtunde fitinaji tinaɗi nder leydi ndi ha tente Dakar to banggue seppoji waɗi hen bitikaji kelaɗi gueɗe kewɗe fatude ɗin fannuji kala no wiruno mawɗo leydi ndi hokkata hay goto demal wadde ko weela e nder leydi ndi nden darde koko ɓeydete beele ndenka e kisal ɓeydo ha tenti noon teskede ko fate banggue kettogol yeeso suudu ñawore hakkude Mame Mbaye Niang kam e Ousmane Sonko ko ɗum adduno ɗeɗon caɗele keddoɗen ha joni koye ɗen caɗele docteur Babacara Niang taw kadi ganduɗa kam ardi clinique suma assistance mo ganduɗa woni koye juuɗe ɓen dadiɓe caggal nde o hetta o holliti namde ɗe won namdene ko fate banggue suka gorko nottotoɗo Mamadou Ly ɓen mbiyamo Doudou Fall mo ganduɗa ɓen worɓe jomen bala ɓe tekkuɗe no fewi wonnoɓe oto ha jane dow makko dañi sababu ha fittano makko heddi hen caggal nde o nawa to clinique oɗon ɗum nana dañi konguɗi jaltuɗi e wiide jinnaɗo oɗon suka gorko porti plainte ɗum jeeyi sababu on docteur hettede e yeeso wonande on commissariat ko wona ɗum ko hollidde wonande ɗe ɓiɗɗo adda ɗon ɓen docteur eɓe taweteɓe ɗon ɗo nduɗon suudu safara kolliti so tawi woni a wondani Sonko min calmintama so tawi woni a wondani Pastef min cafratama jeeyi sababu noon ittede mo ɗon hawnawa banggue goɗɗo haw wasi hen fittano makko kanko on docteur Niang wo yeddi ɗiɗon konguɗi ko wona ɗum ko fati banggue dossier médical Ousmane Sonko binoɗo koko posna keddoɗen ha joni koye Sénégal gartaten koye nangle nangganoɗe gila tan ndeɗo hen yontere dari to Kermassar Sud maire gardiɗo nokku o woni Bilal Diatta kañumne waɗama garde à vue ɗum ko caggal nde o nottoyno noddano no o noddano ɗum ko caggal nde o yaltini konguɗi makko gulɗi taw kadi koɗi jooɗani faade horejo leydi Sénégal to Touba Mbacké Babacar Sarr ne wonde Babacar Sarr goto e darniɓe Pastef
taw kadi ko taweteɗo ton to Mbacké kañumne waɗama garde à vue ton to commissariat mo Diourbel ɗum ko caggal nde o nodduno fitinaji e seppoji ɗi galda e yamirore to Kaolack tribunal ñaawi toon sagataɓe ɗiɗo jeeyaɓe Pastef he goto mabɓe kala ma liloye lewru e kaso woni Hélène Joseph Koli kame Siré Sall ɓeɗo ena ɗiɗo ñawama caggal nde ɓe nodduno fitinaji kame moɓodiri ɗe galda e yamirore to Kédougou coordinateur Pastef Monsieur Sow kañumne waali jammu gadiɗo to kaso caggal nde nodduno e Facebook kame WhatsApp kala moɓodiral seppoji ɗi galda e yamirore Ousmane Kébé kañumne wonde Babacar Mbaye ɓen ɓe Pastef taw kadi ɓen ɓe Pastef kañumen mbaɗama e contrôle judiciaire taw koye tribunal Guédiawaye Pikine ɗum ko ɓe taw koye contrôle judiciaire taw e kala saaha aɓe jahat toon to tribunal gam andinde wonande tribunal o aɓe ɗo henna ha joni gartaten koye kongoɗi Adji Saar ɗi o yewti taw yewtiɗi koye lobso gam hollirdemo wonande o haaɓi wo tampi o huuli ɗum ko caggal wonande ha hande oɗo henna procès juɗɗo mo gasani taw ɗum ko hakkude makko e Ousmane Sonko kanko on Adji Raby Saar mo ganduɗa gonnoɗo ɓoosowo tumɗo takkuɗo Ousmane Sonko to banggue viol kam ene wonde menace guijogol to banggue fetel e gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji kala addi fitinaji gila tan 2021 ha yettiɗo hen ɗo gonɗen koye on Kaya Mbeya ha joni wona ko wona ɗum konon wo holliti wonande oɗo hen procès mo anda kala ɗo jogori gasoyde wo holliti état o ene manki darade hen gam rentade woto wiyede ko complot kono kadi gila tan dossier mabɓe jeehi dossier ji mabɓe jeehi toon to chambre criminelle ha hande ala kala ko andi hen tene kadi wo holliti hayso tawi ko suudu safara wo yeehi hewɓe doctoreɓe jaɓata memdemo o yiɗi noon ko wencidde golɗerwol o wuura gurdam goɗɗama to port mo Dakar ko Allemagne najo goto mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi tawani maayi e nder chambre froide ɗum ko suudu glace toon tawa ene maayi ɗum ko ñande altino nde subaka caggal nde loskoji mbaɗa hen tawa maayde makko nde ko maayde naturel ala kala ko rewi ɗon wona omo fiya omo gaña wona kadi goɗɗum ne waɗa e dow makko fati banggue cardiaque jeeyi sababu ɓandu makko ne tawi to hôpital principal loskoji goɗɗi ene jokki e oɗon fanno lawola Dakar Banjul hewɓe nangama taw kadi ko waɗaɓe trafic ko fati banggue drogue kene fotto wonde 1.75 kilo taw ganduɗa ko cocaïne huuɗo bonko ko ɓe mbiya teb taw koye laana gambi en ɓen kadi taw ko laana ndiyam ko gambi woni tan navire mo gambi moɓe mbiyata mimisini Sonko Faya Banjula ko wona ɗum koko étudiant ji ɗiɗi woɗɓe kadi mbiya teb ɓe nanguira ko fibre optique ɗum ɓe nanga koto cité Mbakkiyo Faya ɓene kadi tawi juuɗe ɗum ko yontere nango gueɗe ɓen waɗoɓe ɗeɗo henna gueɗe ɗe galda e yamirore keddoɗen ko toon to Tivaouane paaɗen joyo jeeyaɓe Pastef joyo jeeyaɓe Pastef nanganoɓe taw ko seppunoɓe seppoji ɗi galda e yamirore ɓittinde yimɓe addude fitinaji ñawore mabɓe dirtinama ha nogase jeenaya nduɗo henna lewru keddoɗen koye Dakar wonande ɓen élevaɓe hewɓe janggoɓe cuuɗi jangguiɗi ɗi Dakar hewɓe hen jippima e booli subaka hande o toon to commune mo Colobane ha e lycée ji goɗɗi gala ko wayno lycée Kennedy kamine wonde Blaise Diagne hewɓe élevaɓe tokosɓe janggoɓe toon jaltinama taw yaltiniɓe ko ɓen élevaɓe mawɓe gam hollirdeɓe wonande ɓen musidɓe mabɓe ɓeɓe janggi danno seppunoɓe ñande 16 ha nanga hende gudda nde ɗaccitte ko ɓuuri yawde so tawi ɗaccitaka hande koɓe jokkoɓe seppoji mabɓe jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe aɗa e jayde Weltare TV hol kabruji garanden ñalawma hande o to Ziguinchor e kottari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala barakatu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV kabruji gaɗanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi hankinde futuro yi ha juula ina wayno yimɓe kucciti hirnangue
ala fo biyo lewru nana yimɓe ɓe fof kuccidi ko e mayru ɗum noon ɓe kolliti kamɓe diwan o fo weltare mabɓe ko en puɗɗorima bisimillahi arrahmani arrahim e kawrangal yo Allah hokke gaynir alhamdulillah rabbil alamin e kawrangal. So tawi en garti e khalifa men ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mamad Sile to e ka heydi omo ñaago ummatul l'islam o fo ɗo foti omo wiya korka jam yen koore jam o wi omo ñaago kadi kala mo wawno wiide ine muusi ɗum walla o tinani omo ñaago yaafuya yo yaafomo yerlomo yaafomo kanko kala bawɗo wiide mo o tinani o yerlimo yaafima omo ñaagi ene fof yo en gonde jam kalden jam jehen jam. So tawi en garti ɗo e nder jiga so eɗen gandi kamɓe Benno Bokk Yaakaar de ɓe mbaɗi haalirde mabɓe gardagol Bennuwa Sammu ɓe kolliti permanence parti ji mabɓe duppaɗi ɗo e Kande to e Bignona ɓe goppirtani koɓe portoɓe pelente fewde waɗɓe ɗum ɗo e ko ɓuuri yawde e yaccade. So tawi en garti ɗum eɗen gandi ina wayno grève enseignant ji waɗɓe ɗo ɓe kolli kamɓe de enseignant ji sokaɓe ɓe yoɓe jaltina ko ɓuuri yawde e yaccade fodde enseignant ji 4 cokama ɗum noon yoɓe jaltina ko ɓuuri yawde e yaccade kamɓe grève ko droit mabɓe ɓe goni koye haalde droit mabɓe jagga e nder hen ɓe bonnani ɓe mbaɗani ɗum noon yoɓe goppe ɓe libre taw condition ala hen fawede goɗɗum e jamiroje goɗɗe ngala hen. Eɗen gandi mayde Mamadou Korka Ba to e Bignona ina wayno waɗi poɗodirol hakkude ba makko Hamidou Ba e Porkilor Bignona ina wayno o kanko babiraɗo o ñaagi ko yo totte holɗum ɓiyi ko uba ko Allah tottunomo ko Allah nawi ina wayno noon Porkilor wi loppe 3 memata jeenayi il faut ka waɗe autis so tawi waɗama ƴeewe waɗe enquête holno mayde nde arde holno mayri ɗum noon ko ɗum ɗo woni poɗe ndural ha joni ɓe keɓani mayɗo mabɓe. musidɗo mon Ahmad Issa keɓe gorko motto kabruji ɗo foɗo radio Zig FM hollide on hande Zig FM ina mawnina holɗum ñalawma muɗum min dañi hikka duuɓi 15 e oɗo nokku min ƴeewa hen gollal amen ngal min udditi dennagal dame kala jiɗɗo arde ina wawi ƴewde wadde hen wicciti duuɓi 15 Zig FM ko dañi ɗum noon yettere Allah ne muñani en hen ɗe goni hen duuɓi 15 so tawi en tawtorama hande oɗo ñalawma ne mawnine ɗum noon dennagal weltare TV e ko takki muɗum ono fo on mbiyama bisimilla yo Allah ko walde jam. Amadou Isaga Kebe en mbi manditare jam wonande Zig FM toon to Ziguinchor sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie gouvernement mo leydi Mauritanie holliti e dow ɗemngal wonande jaagoɗo tambiɗo ko fate banggue jeygu leydi ndi aɓe jogui moftirɗe ko fate banggue nguura ganduɗa kene yona ɗo e lebbi garoji taw ko leydi ndi taw wonani jiggoyo wonani ngakka ko wayno gueɗe kutorteɗe gila e nebam sukara maaro farine patuji e gueɗe goɗɗe kala holliti ɗum ɗon oɗo saaha o holliti darde mabɓe fayodinde ko yidde ɓen yeeyoɓe ɓe nde ɗoftoto cogguji dottaji ɗi ha tenti noon nduɗo hen lewru teddunɗo nde tawno ne moƴƴi cogguji ɗi kala toppite beele yimɓeɓe kala mbasa tinde hen caɗele o haali ɗum hanki koye batu jagorde hanki juɓɓinaɗo to noksoɗa lamorgo leydi Mauritanie keɗɗoɗena joni koye Mauritanie hoorejo leydi ndi Mouhammeda wuldu Cheikh Al Qaswani kikiɗe hanki o sakti ɓattake makko ngam duwanade gendi ndi kala wonande hande go lewru korka wonandu nde leydi Mauritanie wonata e jaam e kisal ɓiɓɓe leydi ndi kala nde gonata e jaam e kisal leydi ndi kadi wona e jaam faya e jaam o wiɓe Ramadan Mubarak ko wona ɗum ko kanko mawɗo leydi ndi o yaltini wonande waktuji dottaji ko fate banggue golle gollotoɓe administration ngaji leydi ndi kala ɗum noon ko tugganma altina ha fayanma alhamisa ko 9h golle puɗɗoto ha 17h woni 5h kikiɗe woni 9h waktu jeenaɓijo ñalawma ha fayanma waktu 17 ɗo takkusana yoni ko nden yimɓeɓe kala jippoto so tawi noon ko aljuma fuɗɗoto ko 9h ha fayanma so tawi ko aljuma ko 9h ha fayanma midi ko heddi ko yimɓeɓe poftitoyo kono noon ɓen ɓe ngala hen ɓe ko koñinkoɓe tambiɓe nden kay kisala nonne kadi jangguinoɓe ene wondi kadi e joguiɓe cellal ɓalli gendi ndi liggotoɓe ɗiɗon fannuji e transport e hoore mum ɓeɗo hen ngala e ɗiɗo hen waktuji ɓen kay
waktuji mumen ko nyande kala no woruno ko non tan wayata horeji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazouani o jokkondire ɓoggol téléphone hanki o e nando makko horeji leydi Algérie Abdelmajid Tabboune ɓe kaldi toɓɓe jonde no fewi gurdam hakkude leyɗele ɗiɗe caggal duwawa walande Ramadan Mubarak hakkude leyɗele ɗiɗe walande ɓesguji leyɗele ɗiɗe ko leydi gotiri kadi aɓe duwo nde leyɗele ɓeydoto jokkodiral ha teddi to banggue faggudu kame jokkodiral commercial hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala leydi Mauritanie woni koɗo bismaɗo bismiɓe ko baydon horejo leydi Amérique ɗum koye some jammoɓe mbiyata potal démocratie jogorɗo joɗade nogas e jeetati nduɗo henna lewru ngol wonata go Mauritanie bismede e oɗo henna some ganduɗa kene tolno e nogas temedere e nogas leydi ma tawtore ɗum nden jonde waɗata koto Washington ñande nogas e jeetati e nogas e jeenayya nduɗo henna lewru kono toɓɓere ɓurde hen ɓurde hen wonande toɓɓere ɓurde wonde titre taw koye jonde mabɓe ko fate banggue Ukraine kame fodde muɗum e nder windere nde kala gouvernement mo leydi Mauritanie hanki e batu jagorde ɓe kollitti e nder miijoji darnude catal ngal ene reena ndimagu debbo e suka debbo e nder leydi Mauritanie ha tenti noon to banggue yencinde guila e gueɗe ɗe joom yiɗi yencinde nde laamu ngu wallataɓe hen nde tawno hollideɓe jencingol debbo ko hunde yawde laydi no fewi ten so layi ma arta ha e nder galleji ɗi kala Al Akhbar ɓe kolliti suudu ñawari nde Nouakchott hanki fawi juuɗe muma e polisaɓe tato taw ha hande koye loskoji jokkuɗi e tumede mayde Al Soufi gendiyanke baranoɗo e lewru yawtundu ɗum ko caggal nde jeetato joñono ngol lawol ko tato tawti ɗuma ɓen tato tawtuɓe woni 11 joñaɓe ha hande ko fate banggue loskoji taw koye mayde oɗon gendiyanke baranoɗo toon to commissariat Dar Naim de to Nouakchott Al Akhbar walande porte parole gouvernement mo leydi Mauritanie wo holliti walande ko fati e banggue golleteɗe e lawol hakkude elega kame butel mita wonande pewnitgol golɗon bolol on entreprise dokkaɗo yo fewnit ɗum caggal lelgol gaynude ɗen golle happumoɓe dokkano gasgol muɗuma kanko on elnani wo holliti ɓen ma amande fawi e dow mum hono no wirno laamu leydi Mauritanie kala nde ɓe jaltini eɓoje golle ɓe dokki entreprise tardi koye golle mum ɗum ne kadi ene jogui gueɗe kewɗe ɗe ɓe pawata e dow jomum gam wasde ɓe yonnude lelgol gasde ɗeɗon golle tokkay hayɗi hanki o ko suka gorko yooli e nder ngoɗon maayo Sénégal ɗon ɗo yaduno e sehilaɓe mabɓe gam ɓuftoyade ko ɗon wo yooli gam teskede oɗo saaha ne wuuli no fewi so yeehi ha woni kikiɗe walla tisubar yimɓe hewɓe ne kewi jippade maaje he ha tenti noon ɗo woni korka ɗo hewɓe ne kewi yaade ɓuɓɓinoje ɓalli mumen eɗen teski gueɗe kewɗe ne kewi ɓennude hen ɓanduma ko yiita kikiɗe hanki o wira to guenale ɗe kay hayɗi to kiifa leeɗe kewɗe ne goya caɗele ndiyama ɗo wona e nguleki kame korka kala ha tenti noon taw koye nokku tawetede 19 kilométre hakkude kiifa noko wiyata fara kale hewɓe ne gullito hen caɗele mumen goni koye ɗomka mawka no fewi ɓe rima autorité ji leydi Mauritanie nde mbawata fabade ɓe météo leydi Mauritanie holliti balɗe ɗiɗi toɓo woni baade ɓuuɓde ma jippo e nder état ji 4 taweteɗe nder leydi Mauritanie kame nder mbundi mum ko wayno état mo Zemmour kame Adrar Inchiri Tagana ɗum koɗo ha aljuma kono kadi teskama nguleki ma ar hen kono kadi hendu woɗeri coy ma ardu hen caggal mum ko nden ɗen baade mbawata jippade sen gewi to leydi Mauritanie baɗen ko to leydi Mali loni holliti to leydi Mali loni fedde gotago windere ɓe kolliti wonande cimtol kesol ngol ɓe jaltini ko fate banggue wargoji baɗaɗe nder leydi ndi ɓe kolliti 2022 hitande mayde ɗo hennoɗi hitande ujunaji ɗi nogas e ɗiɗi wonande teskama mayɓe ɓeydima e nder leydi ndi gaga hen hitande ujunaji ɗi e nogas e goho woni 2022 ɓe kolliti capanɗe joyyi e nayyi woni ko ɓeydi hen gaga hen capanɗe tati e joyyi wonande 2022 koni hen lelori hitande 2022
kene tolno e ujunere e temedere capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo woni pittali men guittama ko leydi ndi taw koye fitinaji baɗɗi hakkude worɓe joguitiɓe armeji kame ɓen dadiɓe leydi ndi woni koninkoɓe leydi ndi gaga hen 2021 kene tolno e temedde joyi e capanɗe jeetati e nayo fittandu woni ko itta e nder 2021 firti ko 2022 ko ujunere temeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi firti koko ɓeydi no feewi so tawi noon ko ɓen leptaɓe lepte bonɗe nder 2022 ma won temeɗiɗo e goho neɗɗo ko lepta ma won kene wona temedde tato e capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo neɗɗo woni biftaɓe e nder leydi ndi temedde tato e capanɗe joyo e ɗiɗo neɗɗo woni gañaɓe hen wi noon ko MINUSMA total darnal ngal guila 2013 ngam addude jaam e kisal laafaji mbulaji e nder leydi Mali to leydi Mali keddanaa joni gouvernement leydi Mali holliti taƴi coggu sukara kono kadi ɗo saahaɓe teski wonande nguura timmukane tawi nder leydi ndi ha tenti noon gueɗe katojinaɗe ko fate banggue lewru korka ha tenti noon to banggue sukara laamu ngu taƴi hen happu mawɗo no fewi ɓe kolliti sac mo 50 kilo jeeyetenoɗo ujunnaje 6,4 mbuɗo ɗo saa taw ko on sukara giwawa caggal leydi ko ujunnaje 6 so tawi noon ko sukara lokkal o ko ujunnaje 5,6 so tawi noon ko kilo so tawi ko kilo sukara ɗum yeyete ko buuɗi 120 kala kay ɓennuɗo ɗon lawol ene fawe e dow muɗɗoma société sénégal naɓe bideɗo Petrosen jillu makko to leydi Mali hakkude jonde hakkude makko e société ji wonande tambiɗi gaz ɗi leydi Mali nden jonde taw kadi ɓe joɗoɗi koye Mamadou Sinia Coulibaly ko ustude yolde wonande camion ngaji leydi Mali jahoji ha to Dakaru ngam addoyde carburant walla hydrocarbure faade toon to leydi Mali ɗum jeeyi sababu jillu wonande Petrosen to leydi Mali beele ustande Mali yolde wadde dépôt mawɗo no feewi on dépôt laatoto koto keerol hakkude leydi Mali kame leydi Sénégal ɗo kiidira ɗo beele so tawi camion ngaji gaddoji oɗon fannu gari ha ɗon tan ko ɗon ƴettata nawa toon to leydi Mali ngal nandirala waɗi kaldigal kono andaka ko hol nden jogori laatade yaadu ko fati banggue ɓen Afrique naaɓe wiyoɓe panna africaine ɗuɓe giwi koto Bamako ha Wagadugu ngam fibde yarudeɓe koyɗe kene foto wonde 6,8 kilométre yaadu koyngal hakkude Bamako e Wagadugu ɗum ko yidde moƴƴinde miijo ngo yaltini ɗum hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi woni leydi Mali kame leydi Burkina Faso wadde leydi fédéral hakkude leyɗele ɗiɗɗe on fédération ko on woni moɓe jonni wona leydi tan gotiri taw ko maridi e koye mumen to banggue culture pine e gollodire kala wona leydi gotiri e on sifa noon ɓe jonni ɗum no fewi jeeyi sababu ɓen sukaɓe sagataɓe worɓe rewɓe yonɓe no fewi fiyoɓe koyngal men oɗo saaha wonɓe booli fade toon to Wagadugu gam yidde joɗodade e horeji leydi Burkina gam yonnude ndeɗo yiyande wonde tafande hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi kala armée leydi Mali famaɓe kolliti ɓe tetti werla auto banda taw kadi ganduɗa ko ɓen taw ko catal social walloɓe no fewi on auto biftanoɗo sanga 14h21 nduɗo henna lewru ɗum noon koye auto biftanoɗo hedde to Madina PK20 e lawol jeema fade kayi on auto ɓe kolliti ɓe tetti ɗum to koye opération goto mo Mali ko walla mbiyano mo kele tigui koye on ɓe mbawi tettude kono ɓe laɓɓinani holno ɓe tettiri on auto mbete waɗi ko pellodiral walla ko pelɓodiral walla ko holi hen ma en gartoy sen keɓoyi hen ko laaɓi en kalin hanki jonde fuɗɗitide hakkude leydi Mali kame Côte d'Ivoire to Bamako lamorgo leydi Mali jonde wattude nayyi ɓiire ɗum ko caggal catal darnal ngal catal bangal lappi kewɗi no fewi taw ko golle hakkude leydi Mali kame leydi Côte d'Ivoire ngal catal darna ko guila 2004 hanki ɓe kolliti e nder hitande yawtunde tan 2022 wonande commercial gollaɗe hakkude leydi Mali kame leydi Côte d'Ivoire tolnima kene tolno e 913 milliards ko préje franc CFA ɓe kolliti ko gartam mawɗam woni commercial hakkude leydi Côte d'Ivoire kamene wonde leydi Mali gila to banggue nayyi baali e wonde kadi e gueɗe gostodirteɗe hakkude leyɗele ɗiɗɗe to banggue nden ko booli e fannuji goɗɗi kala hayso tawi woni hitande yawtunde waɗino herƴo musɗo no fewi
hakkunde leydi Mali kame leydi Côte d'Ivoire ko fati bange capanɗe nayo e jeenayo wonande koñinke Côte d'Ivoire najo nanganoɗo to leydi Mali tagani sabade ustugola to bange commercial hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kala sen jeewi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen audience hanki taw ko criminel audience criminel ko fate bange 28 septembre 2009 ba wuri ko dawri yanke ngana hanki darima yeeso baara ngam hettede ko fate bange wargoji e viol e lepte baɗanoje e ɓiɓɓe guinenaɓe 2009 to stade 28 septembre o holliti e lawɗinde ko yiri yitere makko ko ene gasa taw hande o ɗemngal makko wawata jangtade ɗum kanko ba wuri holliti kene tolno e temedere capanɗe joyi jeeɗiɗo fittandu woni ko hedde oɗon kikiɗe goto taw ko waraɓe hakkude kure e fiyaɓe ha maayi kene wona temedere jeenayo debbo mbaɗa viol e jeese yimɓe kala kene wona yimɓe hewɓe gaña hen hewɓe mbira hen taw ha hande koreji men jiitani ɗumen kala goɗɗo dariɗo hanke yeeso cour suprême on woni Mamadou Dienne gonnoɗo jagorɗo gueɗe leydi kame jacingo laamu e laamu Alpha Condé nanganoɗo guila 6 lewru avril 2022 ko hanki dari e yeeso ngal tribunal caggal tumedemo omo dirtini ngaluji kewɗi no feewi kanko e jagorɗe goɗɗe kanko noon ñawarima ko disinama ha nogase jeenayyi nduɗo henna lewru ndu gonɗena to Burkina Faso hanki convoi goto mo gendarmerie kam cekki kene tolno e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi camion taw ko nawoji nguura faade toon to Djibo ngam teskede heege manguene toona oɗo saaha ballal timmugal iwgal e gouvernement mo leydi Burkina Faso faade ɓesguji leydi ndi tawi toon to Tunisie jeeyo taw ko jeeyaɓe migrant en sud-sahari en taw koye Afrique men oɗo henna ɓaleɓe jeeyo mbasi pittal men nogasi jeetato mbawi faabede ɗum ko ñalawma hanki o caggal nde laana mabɓe yooliɓe jinno faade ko toon to Europe kono ko fate banggue leyɗele ɗeɓe jeeya ala hen kala ko fuɗɗa hen sattede to Côte d'Ivoire nden kay kisal keeri leydi mum ene ɓeyda ɗum ko caggal jaagoɗe ɗiɗi tambiɗe nden kay kisal leyɗele ɗe woni leydi Côte d'Ivoire kame leydi Italie leydi Côte d'Ivoire heeɓi kene tolno e nden kay kisal postoji nayya e ndera leydi mum taw kadi ganduɗa ko postoji gonoji keeri leyɗele mum kala dewowo ɗon to banggue ɗannugola taw kadi aɗa wawa ƴettede ɗon guila e visa ha e photoje ha e ndenka ha e peɗeli ma kala ƴette hen ɗin postoji noon keeɓi nden kay kisala taw ko matériel uji mawɗi no feewi hanki o wonande toon to leydi Côte d'Ivoire nokku ɓeɗo Maraoué kene tolno e saggataɓe ɗiɗo wonnoɓe moto joguiɓe fetel mo hinde classine kofa ko ɓen bifti saka bannoɗo kene tolno e million ngaji nogas ɗi pano koto banque ɓe mbaɗe ladde kono ɗum ko noon dadiɓe ndi e mabɓe kono ha ɗo ala kala ko feeñi hen haydara to leydi Ghana joyo ñawama duuɓi 5 e kaso ɓen noon ko ɓeena jinnoɓe jeetade e koye men to Togo landa jeeyi sababu ɗum noon ko gila tan nogas e 5 septembre 2020 nde ɓe gudduno boli ɓe mbaari ngam hadde armée leydi ndi ɓennude caggal kuulal ñawanogal koɓe haɗanoɓe moɓodirde walla ni seppude ko ɓen ñaawa to tribunal mo Akara duuɓi 5 e nder kaso to Tanzanie jaagoɗo celal ɓale leydi ndi woni ummi wo holliti ñaw garɗo toon ha jeeyi sababu pittali 5 keddi hen 160 neɗɗo ene woni musalan tawi nder hôpitoji ɓe gandi oɗon ñaw ko woni ko keynuma walla ni ɓe mbi ko denɗum Ebola ko ñaw ɗeɓɗo nandude e Ebola no feewi ɗum noon ne ɓatti Ebola ɓe ndertini ɓiɓɓe leydi ndi ko nde wawata wasde yandirde no gueɗe kewɗe nde tawno ko rafiji kewɗi rabde no feewi to RCA Centrafrique hanki o hewɓe jippima to capital Bangui ene ceppane jogui ararayuji leydi Chine kame leydi Russie ngam hollide metti mumen e ɓen sunuwaji jeenayo waraɓe e nder ɓulli kanŋe taw ko worɓe joguitiɓe armeji ha tente cetal ngal mbiyata CPC ko ɓen goni jofaɓe hen peɗeli to Kenya kene tolno e 25 ujunere tonnes beele woni ko yetti to kaggulaɗe moɓe mbiyata Mombasa ɗum noon iwi ko tan to Ukraine e ballal Russie kame loni ha tente cetal bitegal PAM ngam wallude ɓen doga molto en ha tenti noon ɓen tampuɓe to banggue heegueji trésor américaine saktine wonde loniɓe kolliti to RD Congo kala hitande ene wasa kene tolno e 1 milliard koppreje dollar taw koye kanŋe jaltowo leydi ndi taw yaltata leydi ndi koye mbadi suuɗayru taw rewani lawol rewata koto Rwanda
walla ni Uganda to jolam jaberi nyalawma hande o France boli kewɗi mbarama seppoji gila hanki jamma ha fayin ma hande hande ngam salade kulal retraité ngal ganduɗa Emmanuel Macron witana koma ɓennina ngal kulal kono syndicat ji leydi kolliti ko loppeta ngala hena subaka hande o hollitama seppo wattugo jeenaɓijo e lema wi hande ɓiɓɓe leydi kala ɓuri yaltude to banggue laaɗi diwoje laaɗi degoje kala ustima e yangara kame gollorde kala gustima e nder leydi ndi to Émirats Arabes Unis subaka hande o teskama cogguji kewɗi ɓeydima e nder leydi ndi ko wayno ɓoccode guertoɗe ɗum ko jagorɗo faggude leydi ndi lawɗinno ɗum gila yontere yawtunde to Ukraine Zelensky hoorejo leydi ndi teskama e nder région mo Kherson jillu makko toon daw ganduɗa ko région mo ganduɗa hande o koko taƴitane ɗiɗi hen taƴitande wotere jimi ɗum ko leydi Russie taƴitande heddinde woni koye jimandi Ukraine musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garanden kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jam yo jaam Allah hiranena